ceerte ɗe. ceerte hakkunde jangde almasihu e jangde muhammad helle ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni jangiɗaade ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto no diine sarorte. Muhammed sardani muslimaɓe e warngooji no laawol yaajinirde diine te jabilanirde woɓɓe nder alquran ɗo wi ɓara e beyan ɓe gonginani e allah e ñande wattindinde ɓe korsinani ko allah e nelaɗo makko korsini ko te ɓe ñawarta diine goonga ɓen jeyaɓe e tottaɓe deftere ɓe haa ɓe tottire piye e jungu te kamɓe koɓe famdiraɓe. kono seydi almasihu nde o neldi almuɓe makko ngam ewnude e haɓrude nelal makko o wiɓe so oton jaha woto nawore ha e hunde wona sawru wona sakkos wona nguro wona kalis te woto nawore ha e wutteji ɗiɗi kala gale mo naddon keɗoɗe ɗon ko ɗon ne mbaynoto ɗon so oɗon jaha kala saare salinde jaɓɓade on so oɗon jalta e mayre pitte e pundi koyɗe mon ngam settinde nde salare mayre. nden Muhammed o yamiri rewoɓe makko yoɓe mbaar yimɓe so ɓe jaɓani diine makko islam kono almasi o wi yoɓe gaccu ɓe jaɓani diine e nelal makko e jaam.